weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Diatar Podor wuro Mahadewa Caban sahagara sey toli te kana Banjula Bisawo kon waktu yoni hato folokina hamanaɓe kame jongoya hamanaɓe ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal tonto Podor ko lanila ndiwowa orlito ka colli yani toon ha pilote jeeyato leydi France goto ko on wasi hen fittando moɗoma tonto leydi Mauritanie fawama toon jongo Birama Da ñalawma hanki o tawatanimo kaytola laamu ko jaydiyanke biteɗo Dedde Abdoullahi tonto leydi Mali suudu ñawore townu witendo cour constitutionnel ñalawma hande o kikiɗo ma yaltina sumgoji ɗi ha laaɓa e nder leydi ndi kala tonto leydi Gambie wonande catala tammigal bitegal sente tumama ene yeeya ko fatte banggue posuji ƴiƴam wonande pharmacie central mo leydi Gambie ɗum wodani tonto Guinée Conakry nokku biteɗo Lula tonne kadi ko wuyɓe jagga toon ha tenti e awoɓe toon ko fatte banggue huuɗo bonko ko tonto leydi Côte d'Ivoire subaka hande o yeeso suudu ñawore ko gaz uji bedda toon arnoɓe jabbade joom suudu lora baggo kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake jam gontaɗo kame duttugola duwaw e duwanade dendangala sinco bamambinaɓe kala dendangal sonci bamambinaɓe kame janjoli ha faynma ton ha faya tonto janjoli e ha faynma tonto kedugo kala battake onon iwi koye musidɗo men biteɗo Farba Dienne Farba Dienne Ousmane Toumana taweteɗo e leydi Gabon Amadou Toumana ko ɓiyuma cankiɗo Samba Toumana ko ɓiyuma cankiɗo Mbarodi Toumana ko ɓiyum cankiɗo Ousmane Toumana ko ɓiyum cankiɗo Habi Toumana ko ɓiyum cankiɗo Sira Toumana ko ɓiyum cankiɗo Kadiatou Mbaye ko ɓiyum cankiɗo Aminata Mbaye ko ɓiyum cankiɗo Aissata Mbaye ko ɓiyum cankiɗo Kinne Seck ko joom suudu mum cankiɗo Sara Mbaye ko miñum cankiɗo Kibri Mbaye ko miñum cankiɗo Jalangala Mbaye ko miñum cankiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe gullo dendagal sencu bamaminaɓe kame janjolinaɓe ha fayanma toon to kedugo kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue wonande kadi mawniɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue taw kadi ko biyetnoɗo Toumani Mbaye yalti aduna noon ko toon to Dakar ñalawma hanki o wira toon to sencu bamamɓe aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe sencu bamaminaɓe kala ha fayanma toon to janjoli kame kedugo ha fayanma e nokkuji ɗi kala aɓe dutta duwaw noon wonande gardiɗo dadiɓe taw kadi ko biteɗo Oumar Diallo kame gardiɗo doñe biteɗo Samba Kalidou Diallo ene wondi kadi e biteɗo Abdoullahi Salli Diallo ene wondi kadi e biteɗo Diallo Abou Balela kono ne kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe ha tenti e horejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall aɓe dutta duwaw dendagal jinnaɓe kame koreji e bandiraɓe hemnoɓe arde duwade ɓe keɓano arde kala nde gueno yurmoto yaafo dendagal mayɓe julɓe kala yaafo oɗo hen biyetnoɗo Toumana Mbaye weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo en neldi duwaw dendagal ɓesguji makko kala nde gueno yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi yettini ɓatake o ko biteɗo Farba Dienne Ousmane Toumana taweteɗo e leydi Gabon to wiyete Porgente kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Oceani. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeetati juko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular ton to leydi Sénégal no mbirɗen e gartede kabruji mena ton to Podor lanila tokosel taw kadi ko ornoytuɗo ngel ko fate banggue ndewri taw kadi ko Makka warga hen ko America dognannoɗo noon ngel on lanil bite dognanno lawil ngel lanil ngela taw kadi ko pilote lanil ngela ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo leydi France jeeya ko ton to leydi France ngel lanil ngel diwi ko sanga 5 heures 45 minutes ton to Podor nden noon yeehi ha woni 6 heures 20 minutes e sara wuro witengo Diatar ko ɗon tigui ngel teɓɓiti ngel yani on noon dognannoɗo wasi en fittando muɗum to kadi ɗum waɗi ko ton to Podor e wuro witengo Diatar ha joni ton to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali libero wonande yaadiɓe Abdoulaye Wade perdi yimɓe ɓuma tato taw kadi ko ɓurnoɓe wonde jaggue mawɗe no fewi taw kadi ko ɗo waɗe guinola rappel kamɓe noon ɓe jooɗima hanki ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawe ɗoftitoɓe hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall biyeteɗo Souleymani Ndéné Ndiaye ne wonde biyeteɗo Pampa Samba Mboup ene wonde kadi biyeteɗo Serigne Mbacké Ndiaye kamɓe noon ɓe kolliti ɓe jamfaki Abdoulaye Wade ala oɗo saaha yonti moni kala anda ko yiɗani hoore mum anda kadi ko yiɗani leydi Sénégal kamɓe noon miijoji mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko tawtude hoorejo leydi ndi kono wona landa mabɓe ka ene ɗoftodira e landa hoorejo leydi ndi ala ko rendude hoorejo leydi ndi yiyande gam wallidde hoorejo leydi ndi beele ene lamto leydi Sénégal dawal mum ɗimal taw kadi koye dawala gadingala koyon fannu keddoren ha joni kanko Souleymani Ndéné Ndiaye gonnoɗo hoorejo jagorde Abdoulaye Wade o holliti hanki wonande Karim Wade nde Dumba e leydi Sénégal dañino noddudemo nden ɓe jindiri on saaha noon on biyeteɗo Karim o nelimo toon to Youssou Ndour kamen hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ha fanma toon to Khalifa mo général mo Mouride Khalifa mo Mouride tawde biyeteɗo Serigne Chidi Mokhtar Mbacké jaltuɗo aduna kanko ɗo hen biyeteɗo Souleymani Ndéné Ndiaye o holliti wonande kay o yindire mabɓe kamɓe kala ko fate banggue ɗaccitagol Karim Wade dañino ñagade ɗum hoorejo leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Louga toonne kadi ko wuyɓe pawa toon juuɗe to kadi ko wujoɓe ko fate banggue jawdi daridi siftinde noon ɗo tan e jonte ɗiɗi fayati koye julde taske e ɗum noon so tawi fandima e nder leydi Sénégal guykaji ne kewi kala mon jiiɗa yiɗi ko dañde jawdi ha tenti sosoɓe kame jajaɓɓe kala dadiɓe gendarme ɓe kame police ji dañi jaggu toon yimɓe yonɓe no fewi oɗo saaha ɓe tawi cuuɗi dumbirtene ɓe kolliti kamen koɓe jokkoɓe ko fate banggue loskoji mabɓe beele ɓe mbawa jaggude kala wujjoɓe dare ko fate jawdi darinde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale biyeteɗo Boy Djiné taw kadi ko dumbaɗo cuuɗi dumbirɗi toon to Diourbel kanko noon ñawo holliti wonande kay wonnoɓe yinnoɓe dogde e kaso o jalta oɗo saaha wo jeyaka hen kanko noon wo ɗaccitama wo jeeya kay ɓeɗon kono omo tawi e cuuɗi dumbirɗi o yaltani kaso saabu omo jogui toon ɗereji tati e poɗɗi ñawede caggal omo tuma yoga e guykaji bannoɗi toon to Touba ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Casamance yimɓe nayo majji toon guila ñande aɗa ɓennuɗo hen no taw kadi ɓe majji koye ladde witende Bousolum noon ne koye ladde tawetende e nder Casamance tuma nde ɓe jaano yaade toon ƴeewoyde leɗɗe ko toon tigui ɓe majji awde saaha noon ɓe cuwata o yitede goto e mabɓe noon wiyete ko Mamadou Mala Diallo e goɗɗo ne wiye Fodé Kanté goɗɗo ne wiye Mamadou Lamrana Diallo tatnayaɓo en gandani inde mum e kamɓe kala haɗo ɗo gonen jinna mabɓe cuwata o andude holtoɓe naati taw yetti ɗum ko jayde leydi Sénégal e witende RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall o holliti e wonande guila o ƴettile fol laamu e nder leydi Sénégal ha yetti oɗo saaha mo gonɗen guila kay o ƴettile fol laamu ha yetti oɗo saaha mo gonɗen kala jamma garɗo o meeɗa lelade ko adi 2 heures jamma walla 3 heures jamma e saabi ɗum noon ko miijade holno ɓiɓɓe Sénégal naɓe jaltirta e caɗele e caggal ko kanko woni hoorejo leydi ndi o wawata ɗanade jamma caggal mo miijo leydi Sénégal e caɗele gonɗe hende cuwata o gasde taw kadi yaltini ɗum ko jayde e witende journal Libération journal Liberté ko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale lawol jobdi bingol autoroute péage e toonne kadi suka debbo biyeteɗo Fama Thiona taw kadi ko gollotoɗo e TFM ko werlama ko tigui sumi toon caggal nde wonde bani ko gorko e oɗon werla nde werla o yaltini curki noon ko nden tigui bani gorko o yaltinimo toon hawre oto o tigui ƴetti jeygue ma wonti ndondi o holliti noon million ngaji 5 gonno
holno toon ɗo saade mbasi dendagal bandiraɓe dognoɓe werlaji e pompe ne godi taw wondirto ko ndiyam walla ni mbiyen wondirto tigi ko nebama so tawi a puufi tan kala ɗo jeygue yarano dartoto ha laaɓa ko ɗum waɗi noon oɗo saaha mo gondena e moni kala kam wonata docteur hoore muɗum sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witeni mur weɗɓe kolliti e wonande Birama Da Baydi jaggaɗo hanki e galle mum taw kadi jagguimo ko dadiɓe ɓe police taw kadi ko dadiɓe hinde police ɓe Riyad ɓen payimo jungo noon caggal mum kikkiɗe hanki o andama tigol ko saabi o jagga caggal on ko jaydenke biteɗo Dedde Wulde Abdoulaye ko on tigui fayimo jungo caggal on nde holliri wonande kala saaha Biram ne yaltina konguɗi musti farude muɗum gam tonje ɗuma caggal on Biram ne tuumi kanko oɗon jaydiyanke kala saaha ne nata e ɓoggi karaleji gam ñukkidade wonande Pele Birama noon ko ɗum saabi kalde suuti konguɗi fukkartigi koye dow makko kanko ne o suuɓima oɗo saaha mo gonɗen addande Biram kayitol ko ɗum saabi tigui yiɗa kadi jaggede jagga kisa lawol gotol caggal kay nde sifodiri hakkude ira kamelanda mbite ka sawab mbaɗa kay guiñol gotol gam yadde sumgoji jogorde wadde e nder leydi ndi e nder ndeɗo henna hitan ɗo tan e lewru faando ko fate banggue sumgoji mairie ji kame sarɗiyankoɓe kala oɗo saaha noon walla mbiyen tan kikkiɗe hanki o dilloɓe catal biyetegal ira Mauritanie kamɓe kala ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe e yesso galle dadiɓe o gam wiide ɓe oɗo saaha yidde mabɓe ko yoneɗo mabɓe ɗaccite ɓe payti koye sumgoji ko wona ɗum ko noon landa sawab kamɓene ɓe jaltini kaytola hanki gam hollide ala ko jaggui Biram so wona kay ko fate banggue dawrugola joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyete al akhbar ɓe kolliri wonande biteɗo Ahmed Wuld Abdullahi taw kadi ko jeeyaɗo e London mbiteko APP noddi battu keñoragu ñalawma hande walla ni janggo guila hanki jayde holliri ɓe kolliri ɓe noddi battu keñoraɗo gam oɗo saaha mo gonɗen London mbiteko APP ne heewi luure kame celide tene kadi moni kala yiiɗi tigui ko ɗowde guinola ko fati e banggue yogay listuji beele kadi wawa toɗɗede ko fati e banggue sarɗenke walla mairie oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko wasde rewde neɗɗo goto ko yurnitade landaka kala beele kamɓe kala moni kala ene yiito hen hoore muɗum joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witene tawariɓe kolliri toon to Rosso accident musɗo waɗi toon kikkiɗe hanki o debbo goto jarano e duuɓi 39 kam tigui werla goto feeri nde werla o feerimo nde o heddotake wonki makko ɗon de soforo jippi nde to kam kanko ruttima e joomi ko ɗon tigui kamɓe ɓen koreji oɗon debbo peraɗo dañi fiide on sofor piggal musgal haade dadiɓe garde gam tawa dañi woyde e bojji catuɗi caggal nde fiya ngal barala joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen adraren foɓe kolliti toon to Attar finaɓe Attar taw kadi ko joguiɓe guese ko fate tamroje oɗo saaha kolliti metti men no fewi ko fati e banggue sodoɓe toon walla mbiyen ittoɓe toon ceene ene nawane jeeya ittoɓe toon ceenal ne jeeya ɓe kolliti oɗo saaha mo goɗen yogay ɓulli mabɓe kori yogay boyli mabɓe kori tene kadi nokkuji balduɗi ndiyam kala natti jogade ndiyam caggal kay oɗo saaha mo gonɗen ceene kewɗe ɓoftama oɗo saaha ndiyam ne ngakki toon no fewi caggal tamroje ko toon ɓuuri wawde remede te aɓe jogui kulhuɗi mawɗi no fewi ko fate banggue remru mabɓe joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Thiabena e nokku biteɗo Sahagar e nokku biteɗo Seytoli e nokku biteɗo Tekana kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e nder falde Irkiza ene tawi nder falde Taraza kamɓe noon ɓe kolliti wonande laamu leydi Mauritanie e yidde mum ko tettude leyɗele mabɓe kamɓe noon aɗa pondi hen gurdam mabɓe kala haade leyɗele mabɓe tettede ha laaɓa kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen kamɓe pondi hen ƴiƴam mabɓe kamɓe ƴiƴam ɓiɓɓe mabɓe kala caggal hande so tawi ɓe natti yiyede ko ɓiɓɓe mabɓe gonata ɗon tene kadi leydi ndi ñamama hay dima seeɗa hay nokku ala ɗo ɓe mbawi wurde so wona e leydi mabɓe ɓe ciftini noon wonande hitande ujunnaje 2 e 11 kene foto wonde ujunnaje 6 ko fawi taw kadi ko hectare ɗum tigui woni ko gorko jama ngaalu taw kadi ko giwɗe toon to Arabie Saoudite sifodira gam yidde wadde toon guese mum e kamɓe oɗo saaha mo gonen hay loppet ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo taw yaltin ɗum ko jayde witene maison des journal sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali wonande suudu tammindu ñawore towndu wiyetedo constitution leydi ndi ɓe kolliti kikkiɗe o hande mo gonɗen ko hande tigui ɓe jaltinde ko fate sumgoji leydi ndi ha laaɓa ha wiye ceer e nder nokkuji ɗi kala ko wona ɗum ko noon kelon 17 to landa kolliti hanki yidde men kay ko ɗereji ɗi kala yo jaltini liste uji taw ko winditinoɓe toon to falde mofti ha fema toon to Tumbuk taw dañano wodde caggal noon jagorɗo nde hollirno wona
capanɗe kene fota wonde temedde jeeɗiɗi ko fawi taw kadi ko bureauji woni ko wotani caggal limtore mabɓe nde ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen kene fota wonde temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e goho taw kadi ko bureau ɗum tigui woni ko wotani toon ɗo saaha noon limama taw kadi koko winditino ko kala so tawi renti ko temedde ɗiɗi ujunere eko fawi neɗɗo ɗum tigui woni ko wotani e nder falde mofti ha fayma toon to Tombouctou laamu ngu noon ko holliti ngolɗon ɗeroyol oɗo hen saaha mo gonɗen kamen lundiɓe ɓe kolliti ɗum ɗo hen ko kuddata constitution ko wona ɗum ko noon yidde mabɓe ko sonngoji ɗi yo ndewe lawol haade mabɓe yaade dawal ɗimmal taw yo gueɗɗe kala laaɓ oɗo jagorɗo kalfinaɗo ko fatte banggue sumgoji itte golle mum ha laaɓa ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaalen nelaɗe taw kadi ko union européenne kamɓene ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe koye sumgoji ɗi leer ha mbiya ñattene kadi winditiɓe kala yo gande liste ji ɗi kala gande ngol lawol noon beele hunde kala wawa rewde lawol wasa wadde guykaji e nder leydi ni beele moni kala ene yiito hen hoore muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali laafaji mbulaji taw kadi ko jeeyade toon to Canada arɓe toon to leydi Mali gam wallodirde e koniyankoɓe jeeyaɓe toon to leydi Allemagne kamɓene ɓe puɗɗima golle mabɓe tumande ɓe mbaɗɗi e laaɗe mabɓe taw ko biteɗe hélicoptére ɓe dañi weyde haaɓe tacci mayel Niger kono ɓe kolliti aɓe jogui caɗele mawɗe no fewi ko fatte banggue ceene kamɓe pundi kala tene kadi guure ɗe gona guure mawɗe saka ɓe mbawa jippade gam nden kay kisal mabɓe e ƴettude ko wiyete ndelam kuɓam gam jokkude golle mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale 13e arrondissement de Bamako e tonne kadi suka gorko jinnoɗo jawdi joni joni biteɗo Ousmane Touré kam tigui fawa toon junggo e tuma kay ndi yeeyi yimɓe hewɓe no fewi taw kadi o yeeyiɓe ko galle goto terrain goto o yeeyi ɗum yimɓe yonɓe no fewi taw kadi ko million ngaji oɗo saaha noon omo tawi e juuɗe dadiɓe omo faadi ñawore makko e nder leydi Mali sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie nokko biteɗo CNTS taw kadi basi koye Sénégal ɓe kolliti wonande ɓe meeɗa yeyde taw kadi ko poste uji ƴiƴam dokkirteɗi faade e pharmacie centrale mo leydi Gambie caggal nde holliti yo gay jayndeli wonande town catal bitegal CNTS yeeyi ko fatte banggue poste uji ƴiƴam faten to pharmacie mo leydi Gambie caggal hollirede ɗo saaha mo gonɗen pharmacie mo leydi Gambie taw ko pharmacie centrale ɗo poste uji ƴiƴam moftete ko gasi ha laaɓi ha wiccera Seneweb noon ko jeyde leydi Sénégal ɓe jokkodire biteɗo Kiné Diop taw kadi ko gollotoɗo e catal bitegal CNTS ɓe kolliti ɗum meeɗa wadde e nder leydi ndi oɗo saaha noon laamu leydi Gambie ɓoyta mawɗe erango ɓiɓɓe gambinaɓe kala ne jaltata gam rokkirde ƴiƴam e nder leydi ndi beele wawde fabade yoga e hattojinɓe e ɗeɗon ƴiƴameje ha joni toon to Afrique keddoɗen koto Guinée paɗen police kame gendarme mbaddi junggo e fandu gam tampinade ha ɓurti e legal bitegal Lola toon noon en tawi nder Conakry hoore mum caggal teskede kala saaha guykaji ne toon tende lampaji kewɗi so jamma gaari tawata ko wistama ha tente bitikaji kame hôtel aji ha faati e ko wiyete hôpital uji kala lampaji men mbi sete nawi jeeyi ko wona ɗum ko noon ɓe mbaɗin toon kay ko wiyete tigui taw ko jammaji wonande dadiɓe jirloto ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe yoga yimɓe ha tente yeeyoɓe ko faate huuɗo ɗayno ko dañi noon sukaɓe yonɓe fewi walliɓe police ɓe haaɓe gandini kay police o wonande won gorko nan e wuuro he kam tigui wata e galle mum koko wiyete huuɗo bonkoko koɓe wiide macca muñamma ko ɗum tigui o awata e galle makko nden noon ɓe nangui oɗon gorko ɓe jeeyi ha galle mum ɓe tawi toon huuɗo bonkoko no fewi oɗo saaha mo tawi e juuɗe dadiɓe ɓe ha joni toon to Guinée keddoɗen seppo lundo laamu jaaɓi jaɓani ñalawma janggo gardiɗo wonande kay lundiɓe biteɗo Sellou Dalein Diallo holliti ñalawma janggo kamɓe kala koɓe jippotoɓe e booli Conakry gam hollirde mette mabɓe sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire caggal nde Alassane Dramane Ouattara holliti wonande Simon Bango ma ɗaccite ha laaɓa ñalawma hande onon Simon Bango ɗaccittama toon to leydi Côte d'Ivoire ko wona ɗum ko noon subaka law yimɓe makko ɓe kala kuudima toon to galle ñawore to ittiɓe to gay ko gaz uji taw kadi weddiɓe ɗum ko gendarme aɓe siftinɗo noon kanko ɗo hen bite Soumane Bagbo jeyati koye landa mbiyete ko FPI ko Dumba joni faade joni woni duuɓi jeeɗiɗi e nder leydi ndi caggal tumede juuɗe makko ene moddi e wargoji bannoɗe e nder leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha noon omo jeeya oɗo saaha mo jeeya e yafade e nder leydi Côte d'Ivoire sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Niger wonande dadiɓe e jeeyaɓe e G5 Sahel taw kadi koɓe hinde police kamɓe kala ɓe kawriti yogay mabɓe kawriti taw ko suɓaɓe toon to ñame gam heblede heblo moƴƴo no fewi ko fate banggue technique kame scientifique taw kadi ko G5 Sahel beele ɓe mbawa huccande golle ko fate banggue jaggude yogay yimɓe taw kadi koɓe ndewani lawola sen giwi toon to
tonto Niger paden ko tonto Nigeria Boko Haram nyalawma heccanko yoɓima pittali jeeɗiɗi taw kadi yoɓiɗum koye nokku biyeteɗo mundu yoɓiɗum koye nokku biyeteɗo munduri noon ne tawi nder falde Borno ko ton tigui ɓe mbaɗi attentat mabɓe ɓe joɓima hen yimɓe yonɓe fewi to yalti ɗum ko biyeteɗo Abdoulaye Bano ha joni Abdoulaye Bono ha joni tonto Nigeria keddorɗena cukko horejo Mohamed Buhari taw kadi ko lomtiɗoma Mohamed Buhari gonɗo e foftere mum o saaha mo gonen toon to Londres biyeteɗo Yemi Osinbajo itti taw kadi ko gonnoɗo chef de service ko fate banggue secret leydi ndi taw ko biyeteɗo Lawan Dramani ittama e golle mum saabi ɗum noon kottuma kayde dadiɓe gadda toon to sursarɗeji toon e mbumi e kala sarɗenke garda dañata lakkitare kanko on oɗo saaha mo tawi juuɗe dadiɓe o suwa taw ɗaccitede sen giwi tonto leydi Nigeria paɗen ko tonto leydi Cameroun sumgoji baɗoji ñande 7 lewru octobre e nder ndeɗo hen hitande gonɗen kanji landaji ɗi kala koɗi nogas e jeetati landa kono kanji kala wonande catal bitegal El Kama taw kadi ko gardigal ko fate banggue sumgoji ɓe calnima yogay landaji oɗo saaha landaji jaɓanaji ko jeenaya e Paul Biya ne tawi hen jaro e duuɓi capanɗe jeetati e joyya taw kadi ko laamiɗo leydi kene fonde duuɓi capanɗe tati e joyi oɗo saaha noon kam koko gembi gam yidde lamtade dawal gongal e nder leydi Cameroun sen giwi toon to Cameroun paɗen ko toon to leydi Gabon Ali Bongo Ndimba jili mum toon to Écosse o dañi joddade Irlande Nord kamka gardiɗo nokku o kamɓe noon ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi ten kay wattawi toon wahaɓe mahde no fewi e yiddema ko ñantude Libreville ha tente leegal bitegal akandane tawe sara gonje beele ngal leegal ene wona leegal ɓurgal garɗude e nder leydi Gabon ha tente Libreville koppareje teskade henen ko hunde yonde no fewi ten ko wona ɗum koɓe ciifi toon ko fate banggue awa kame waylo taridi ko fate banggue ndelam kame leɗɗe kala nde ɓen garata mbatta gollade e nder leydi Gabon sen giwi toon to Gabon paɗen koto RD Congo hande woni ñalawma cakkito ko fate banggue joƴƴingol ɗereji gam ƴamde leffol laamu e nder leydi ndi heddi ko Kabila noon haydara suwa taw haalde andaka taw so tawi ma o joƴƴin walla o joƴƴinta caggal kayde constitution leydi ndi holliri wonande Kabila wawata jeeyede ƴamtoɓe dawal tataɓal leydi e dawal tataɓal taw kadi koko fate banggue sumgoji e nder leydi ndi kono haɗo ɗo gonnen kanko Kabila haydara ala taw ko fuɗɗi haalde ko fate banggue joƴƴingol candidature makko Joseph Kabila noon lomti ko bamum barnoɗo hitande ujunnaji 2 wonno koye janvier e guilnen hawde saaha mo gonen kanko laami e leydi RDC Congo sen gewi toon to Congo paɗen ko toon to Sud Soudan laamu Salva Kiir feccama hakkude teri taw kadi fecca beele jaam e kisal ne ara toon wonande biyeteɗo gardiɗo rebellen biyeteɗo Rika Martial taw kadi kam tigui woni gardiɗo rebellen beele sifande ara wona kay ko Salva Kiir woni lamɗo leydi ndi kanko wonata hoorejo jagorɗe beele leydi ndi ene yalta e caɗele ɗe woni oɗo saaha mo gonɗen toon to Zimbabwe caggal nde sungoji ɗi gasi ha laaɓi résultat ji gasi ha laaɓi biyeteɗo Tenda Bitta taw kadi ko lundiyanke gonnoɗe dogde gam yaltude leydi ndi kam tigui wiya teɓ ñalawma hanko e keerol hakkude mabɓe leydi gondi oɗo saaha wartirama ha toon to lamorgo leydi Zimbabwe toon to Libi paɗena taw kadi ko nelaɓe loni Nations Unies fedde gotago windere ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen hoɓɓe wonɓe nder leydi Libi taw kadi ko Mauritanie naɓe kamɓe kala soɓe ndendi koɓe diga piccal jeetati e kala temedere ko wona ɗum ko noon Niger naɓe ha fayna Égypte ɓeɗo hen ɓuuri hewde toon ɓeɗo hen kala temedere nde limɗa ko 16 goni toon Tchad naɓe ko 12 kala temedere nde limɗa Soudan naɓe ko yimɓe 10 kala temedere nde limɗa Ghana naɓe ko 6 kala temedere nde limɗa Tunisie kame Maroc ko yimɓe 3 kala temedere nde limɗa Algérie ko piccal jeetati kala temedere nde limɗa oɗo san hollitama wonande hoɓɓe hewɓe puɗɗima yaltude leydi ndi kono hawɗo saaha mo gonɗen hoɓɓe taw kadi ko yinnoɓe ɗannade yogay nokkuji ene tawe ha joni e nder leydi Libi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabaruji menan jolam jabel sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Afghanistan kame Japon Ghali Abouba bisimilla maɗa
jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi argentine puɗɗotoɗen ko alarba hande o suudu sénat leydi argentine ko alarba hande o ɓe jurnito tigui kuulal ko nden ɓe gotata kuulal ɓe mbiya eyi walla ala taw ko kuulal jamirowal ko fate avortement e nder leydi he siftinde on noon guila ñande 14 lewru ɓennon lewru juin mayno ndu to guila nden tawa suudu député ji suudu sénat ji suudu saɗa yiwiteno député ji guila o to 14 lewru juin tawa ɓen gootino kamɓe fof ɓe gooti ko ɓuuri hewde mabɓe wooti ko eeyi e oɗo ñalawma hannde noon ko suudu sénat wotata eeyi walla ala so tawi noon suudu sénat wooti eyi ko ɓuuri hewde ko wooti eyi ko leydi argentine noon ma won leydi tataɓiri e nder amérique latine caggal kay leydi cuba e leydi uruguay laalinde kuulal avortement e nder leydi e nder amérique latine ene sikka tan noon yimɓe hewɓe ne batti heɓe hakkillaji men ma wotoɓe ala ɓe ma ɓuuri hewde e nder suudu sénat ɗum noon sababu kay kone yimɓe oɗo papa françois mawɗo diine isa yankoɓe windere o jeeya tigui ko nder leydi argentine o holliri tigui o yaadani e ngal kuulal o yaadani e kuulal lallinde avortement e nder leydi he kono noon kadi dendagal mawɓe julnoɓe nokkuji diine isa yankoɓe kamɓe foof ɓe kolliri mette mabɓe e ngal kuulal ɓe kolliri kadi wonde ɓe jaadani e ngal kuulal ɓe mbaɗi eram kadi faade dendagal sharɗiyankoɓe ɗo witeɓe sénateur uji kala kay moɓe gandi moɓe tini wooti ko eyi e avortement yo avortement loɗi jallina e leydi he sungoji paaɗi ɓe gotanta ɓe jogotani wotande ɗuma ɗum noon waɗi e oɗo saaha yimɓe hewɓe ne mbaɗi hakkillaji men ko ala kañum tigui heɓata polgu e nder suudu so dawi noon ala heeɓi polgu ma ɗum won tigui victoire ma ɗum wonan victoire taw ko oɗo biteɗo papa françois mawɗo diine isa yankoɓe windere koto leydi japon paɗen hendu mawdu noon taw ko hendu hewnu doole yaadude e toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ene tijja tigui taw kadi ko jeeya inniraɗo typhon sa ɗum noon ene tijja e ñalawma hande o ene tijja tigui e nder tokyo lamorgo leydi japon hendu ndu noon nde tijja hendu ndu noon ene doga dogdu fakkinde no fewi saabu kala waktu ene doga fodde temedere e capanɗe 7 kilométre woni 180 à l'heure e oɗo saaha joni noon leydi ndi ne jogui kurhuli mawɗi no fewi saabu kay hendu ndu ma saabu kay ha ya garta guila e weeyo ha e nder maaje ha ya garta leydi foof ma ɗum darto ha hendu ndu ɓenna eɓe mbaɗi eɓe jogui kulhuli kadi ma ɗum saabo yo layru ma ɗum saabo kadi bempeje mawɗe no fewi tawa kadi ko kewɗe doole e nder maaje kewɗe eɓe jogui fayre kadi ma ɗum saabo yo layru ma ɗum saabo kadi ha leydi yerɓa woni tigui ko wiyete glissement de terrain ha waɗa kadi ɓakkere no fewi mbokoji taw ko mbokoji ɓakkere no fewi ɗum noon eɓe mbaɗi erago faadeji dendagal bandiraɓe ɓe mbattata hakkillaji ndecce kay ha ɗum ɓenna mbiyen hendu ndu noon nde tijja tigui walla typhon o nde tijja tigui ko ñalawma hande o e nder tokki diwan Tokyo sanga minuit en ngal sanga enen eɗen gona e 15 heures woni 3 heures taw ko waktu teyi woni temps universel won tantu temps universel caggal noon soɗo woni e nder diwan Tokyo ha sanga ha janggo alkamisa sanga wendoga ko nden tigui ndu waynoto diwan Tokyo ndu yaɓana tigui to rewo taw ko rewoɓajo funnague rewoɓajo hirnague leydi japon eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal population ngaji walla ɓesguji to hendu ndu to typhon o wirtoto ne mbattata hakkillaji ndentoto no fewi haali Abouba eɗen toye ɓattake taw kadi ko ɓattake jama gondaɗo toon to Goudiri wona nokku goɗo ko Goudiri kame Janjoli Sinthiou Bamamɓe eɓen dutta duwaw dendagal Goudiri naɓe kame Janjoli naɓe kame Sinthiou Bamamɓe naɓe kala jaltugol e dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo jiwno e windere nde e dañoɓe noddude e duynoɓe dinguire he kala aɓe dutta duwaw kamɓe ɓesgu tuman naɓe kala aɓe dutta duwaw to wonande jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe e biyetenoɗo tumanna mbay jalto ɗum toon to Dakar wira toon to Sinthiou Bamami ñalawma hanke o aɓe dutto duwaw dendagal bandiraɓe kala nde gueno yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala haali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde mbiɗen ko tinnoɗen wona mo jiiɗen kala dokken ɓesguji meɗen kormoɗen ɓesguji men jibinen ko barkini wona neɗɗo mbiɗa assalamu aleykum tan guitten ɓiyen dokken ɗum taw en gandaɗo iwi en gandaɗo fayi ganden leydi moƴƴiri ene moƴƴi awde hen taw kadi gawata hen kadi ko gawri moƴƴiri leydi moƴƴiri so gawri moƴƴiri awama hen ko jalluɗe moƴƴuɗe puɗar ha yaltina keelele moƴƴe leydi ñawdi so tawi kadi gawri awama hen so tawi ko moƴƴudi e fuɗata fuɗɗirta no fotiri ni ɗum noon tinnoɗen e koye men e guila en ninsani kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena